Assalamu alaikum dirɗaɓe BAKO FX on ɗo jam no comni hande bo ɗon video ɗiɗabre ha nder videoji min yoftata ko shafi forex trading. To bako title je video ɗo ni hanjum wodi ko handi a anda bako a fuɗɗa trading forex. Arande mai ni handi a anda forex trading nana ɗum platform on ba, nana ba irin platform je on vowi je ɓe viata goɗɗo waɗa cede waɗa dubu kaza heɓa kaza ɗo, nana banni ba. Forex trading mo nana ɗum crypto, wodi on manci be ma crypto sosai. Forex trading nana pellel nana platform je nana ɗum website investment on ba hanjum. Kala ɓe on nani vima waddu cede mi wannai ma forex ɗo pat fewre on. Hunde ko handi a anda bako a fuɗɗa trading forex fahin hanjum on, forex a hosai ɗum bana business on, business complete business. A andi bana goɗɗo a andi goɗɗo taskata hosa taska fajira dilla lumo yaha lumo waɗa harka canji, ko yaha oɗo mari boutique ko waɗa hunde fe anka hosita ɗum business on be hore majum go'o. Ɗiɗabre bo to aɗo mari ko a huwa a yiɗi a hosa forex as business hanjum fu lawol ɗiɗabre je waddintama cede hanjum a foti a hosa forex banni. Laabi ɗiɗi tan a hosata forex to a waɗai forex. Ko tokki mai bo handi a anda forex to a waɗai trading forex. Himɓe ɗuɓɓe ko waɗi ɓe warta ɓe fuɗɗa forex ɓe acca, ɓeɗo hositiri irin to ɓe nasti lewru lebbi ɗiɗi tan ɓe wartai multimillionaires, nana hanjum on ba. Marɓe irin mentality ɗon wai to ɓe wari ɓe nasti forex a tawa balɗe seɗɗa ni ɓe doggi. To ko handi a anda fahin bako a fuɗɗa forex, forex nana no himɓe hositiri tamma forex ɗo saɗi masin ba, wala andal on. To a dari a andi andal mai a heɓi skills mai ha a woni fu ha pot a heɓan cede. To ni wodi internet a mari waya ma telephone ma ton ko computer. To ko handi a meta a anda bo bako a fuɗɗa trading forex, wala kafal ha ekkutugo forex. Nde weti Allah fu a dingai larugo hunde ko a anda, a dingai waɗugo lani hunde fere kesum. Ngam mai forex to a hosan forex trading nana lawol on je a viata wai get rich quick, a wara a viya bam vi ɓawoɗo a wara a heɓa cede ha nder wakkati seɗɗa. To aɗo mari irin mentality ɗo gaskiya forex nana pellel ma on ba. Hunde yeso mai bo goɗɗo wawai ƴama viya a kadi jotta ko wari o wawi forex mai bo no o yaha to heɓata cede je o watta o fuɗɗata waɗugo lumo mai. Zamanu jotta daga 2021 duɓi ɗiɗi ko sali wodi company je ɓe vurti ɓeɗo hokka cede, hamɓe ɓe yiɗi a mara andal mai tan. To a mari andal canji forex ɓe wawai ɓe hokka ma cede ko noi on ɓe fondete ɓe lara. To a wawi bana viya aɗo mari andal mai ɓe hokkete cede no nangi fu ko noi on a waɗa trading at the end a wara a hokka ɓe kashi 80 ambo a hosa kashi 80 a hokkai kashi 10. Jotta misalu ni en viya company mai wari hokki ma million gotel, hokki ma million gotel, to a waɗi trading a heɓi en viya a heɓi 10%, 10% million gotel na hanjum on dubu ɗari na, sorry, yauwa 10% million gotel en viya hanjum on dubu ɗari. To en viya to a heɓi dubu ɗari ɗo a hosai kashi 80, a hosai 80,000 hamɓe bo a hokkai ɓe 20. Company fere bo ha kashi a hosai dubu 80. To ɗo on ko handi a anda fahin bako a fuɗɗa forex. Ɗon ko handi a anda bako a fuɗɗa forex mai, goɗɗo wawai ƴama a lara himɓe ɗuɓɓe to ɓe fuɗɗai irin business ɗo ko to ɓe fuɗɗai hunde a fuɗɗa jangugo ɓe goɗɗo yawanci ko goɗɗo warta ƴamata no o wawata o heɓa ha lewru. Wala mo foti yeccugo nda ko a wawata heɓa. Ko min wannata ma alkawal ni arande ka janga a mara andal. To a mari andal forex o a vonna kadi a wawai a naftira waya ma ko ndei aɗo lara film a waɗa moi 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 ƴamu hore acca ka bi Allah waya ma ɗo nga meɗi nga hokki ma, ko a sodi waya ma ɗo nga meɗi nga hokka ma nga wurtin cede ma nga na, an be hore ma ƴamu hore ma ɗo on. Bo a ƴama hore ma ha nyalomare
mintiji non a wonnata aɗo waɗa Facebook, aɗo waɗa WhatsApp. Ammo larata video ɗo mi andi aɗo mari wakkatiji a jodata janga, dotta ɗum lutti ha ma on. An ɗum wawata yecca hoore ma a wawai a waɗana ko a wawata waɗa. Minin ko min wawata min hollai mon lawol on, ngam to on hosi lawol mai inchallahu lebbi seɗɗa to a jangi andal ɗo a wawi, wala mo jaftata ngal hama. Ha woni fu a foti a huwa heɓa cede ma, wala kafal, wala mo jaftata andal hama, wala kafal, wala mo foti viugo ma nda ko a heɓata. Iya andugo ma be famugo forex hanjum on wawata ɓe yecca a anda no a heɓata ha an be hoore ma, ngam mi wala limit ha forex. Minin ko min wawata min waɗa ni min hollai mon lawol on inchallahu ko handi goɗɗo anda ha forex trading pat min janginai ha platform amin ɗo be fulfulde bo. Amma bana min vi on dinga waɗugo muya, min dinga waɗugo kalmaji seɗɗa seɗɗa je English be Hausa, amma min waɗai no on famata ni. To goɗɗo mari ƴamol bo min vi o volina amin ha WhatsApp. Ngam ha lissafi ɓe vi himɓe to wari ekkutuggo forex yawanci himɓe ɗuɓɓe ɗo dogga. To himɓe ba temere wari fuɗɗi jangugo forex, chaɗɗum a tawa himɓe 80 doggai kam. Mo wawi ɗiɗɗi munyi min jangi jangirɗo min timi pat inchallahu hanko be horako laran canji. Video mai haɗɗo min darata, to on ɗo mari ƴamol on volina en ha WhatsApp. Inchallahu video je min yofata yeso min yeccai ɗume on forex mai, ɗume on handi goɗɗo mara bako fuɗɗa trading forex mai, bako min fuɗɗa classes mai inchallahu. No on wannata min feedback, on hollata min appreciation mon, hanjum watta min ɓedda yerɓugo video ji yeso min yetti. Ngam mai to on ɗo mari ƴami sai on volina min, useni on waɗa following amin ha WhatsApp be to on mari ƴami on volina min ha WhatsApp, on waɗa following amin bo ha TikTok be Twitter. Pat to on waɗi searching amin at BAKO FX, BAKO FX. To on waɗi searching amin ha YouTube banni username amin, ha TikTok banni username amin, ha Twitter on waɗa following amin, useni on waɗa subscribing bo ha YouTube channel mai. To on ɗo mari ƴamol bo nda number amin je ha WhatsApp mai, totton on volinta min. Nda Twitter handle amin bo on waɗai following amin, hanjum BAKO FX o. Nda TikTok bo totton min yofata video mai, on waɗai following amin useni on waɗa sharing bo. Nda YouTube channel mai ma hanjum fu BAKO FX ma on waɗa subscribing, on waɗa sharing, on wanna amin liking so to en yofi video je yeso inchallahu.